bandiraɓe sehelaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on duwanama jaam Allah bajjo baɗowo ko weeli ɗum tawa hay goto firtata bisimilla moon e hayangoji men hande ko altine balɗe nogas e lewru setto hitande ujunnaje 2026 roɓindo moon jaydeji de arti gam tongande on ko ɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi catti e nde ɗo ñalade jayde le soleil de wi ko hoorejo lesdi Sénégal de heynima batu jaajɗo mo ganduɗa de homo hawritini ɓe joɗiniɓe lesɗele mumen ɗo e nder Sénégal heɓe mbiye ambassadeur et consul kamen noon tigui tigui ɓe kawriti e Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗum noon ko e o aset wondo tawa noon heɓe keɓano tigui tigui pottital jajgal biyetegal forum de uddital ngal hande e oɗo altine dey tawa noon ko gooɓe jiile e batuji mawɗi ɓe mbaɗata hen ɓe ƴeewa no lesɗele aduna ɗe jokkodirta tawa noon ko e jaam e jokkere enɗam noon tigui jayde nde windiri ɗum souveraineté anticipation sauvegarde de nos intérêts stratégiques le président fixe les axes du renouveau diplomatique hina wayno tigui tigui de kala ko fayi e jokkodirde hakkude lesɗele e si noon ha tengti Sénégal e lesɗele goɗɗe de Bassirou Diomaye Diakhar Faye de wayi noko jorɓima hondu lawol e bolol potgol rewe gam ɗum ɗon yurɓine no hannirta ni ha taki jayne de ɓisdi hen ko Bassirou Diomaye Faye a souligné la centralité de la souveraineté au cœur de notre politique étrangère hina wayno de o mo ganduɗa kam woni hoorejo lesdi Sénégal de Bassirou Diomaye Diakhar Faye de wi ko ɓuuri ko tiiɗa hande e siko ɓuuri ko fot waɗe wayino ko Sénégal de kala ko fayi e jokkodirde e lesɗele de kam jiya hen hoore mum e si noon wawana hen hoore mum ɗum noon woni souveraineté e wiide jayinde le soleil jayinde le parlement kam arti ko e ɓe ganduɗa kamen goni tigui tigui heyniɓe lesdi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye e Ousmane Sonko de hina wayno jayinde de windi ko Sénégal ordre économique ou désordre politique hina wayno tigui tigui jayinde de yiiɗi lamdo ko noko tigui tigui Ousmane Sonko e o mo ganduɗa ka woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye de heɓe liggoda e ko yowati e ɓamtare e si noon e dañal ɗum noon woni ordre économique e si noon jayde ɓisdi hen ko noko wasde mumen nanadir e ko yowati e politique woni tigui tigui heɓe jooki e dow lelorde politique de noon tigui jayde de ɓesdiri hen wot ko gandanɗa de kam ɗum foti liggey woni Sénégal e ɓamtare Sénégal e si noon duko paango e politique e ko yowati e ɗum ɗon foof de hande wona ɗum woni himme ɓiɓɓe Sénégal wona ɗum ɓiɓɓe Sénégal jiɗi de hande ha taki ɓen ɗon ɗiɗo de Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Diakhar Faye de ɓe poti ƴeew tigui tigui noɓe jahanirta ni e noɓe gondirta ha lesdi ndi ɓamto e wiide jayde le parlement jayde lasde arti e ko yaaji ko yowati ko e jappere nde gandanɗa de goomu gendiji aduna woni organisation des nations unies hombo foɗɗotire hakkude Macky Sall e tato woɗɓe ɓe gandanɗa de kamenne heɓe jiiɗi nden ɗon jappere ha taki noon ɓe heɗɓe e Macky Sall e si ɓe yiɗɓe Macky Sall ɓe wonduɓe e Macky Sall de kamen ɓe mbi tigui tigui hakkille mumen de hombo deeƴi kamen kam ɓe dañi yakar mawɗo saabu heɓe gandi kam tigui Macky Sall de ƴettata nden ɗon jappere e wiide jayde las jayde nde windiri ɗum secrétaire général de l'ONU l'optimisme des partisans de Macky Sall non tigui jayde nde windiri ɗum e ɗerewol mum adanol non tigui jayde le quotidien gonɗiniri ɗum saabu wi ko ONU succession de Guterres hina wayno de goomu gendiji aduna de o mo ganduɗa ka woni Macky Sall de kam yiiɗi lomto o biyeteɗo Guterres hina wayno noon hombo heɓano darde mum e yeeso ɓe ganduɗa de kamen tigui berrata nden ɗon joɗorde saabu Macky Sall de ma laydo mumen e batu jaajɗo hollira tigui tigui hoɗo yiiɗi abbin on ɗon goomu gendiji aduna woni organisation des nations unies non tigui jayde nde windiri ɗum Macky prépare son grand oral il sera auditionné par l'AG de l'organisation le mercredi 22 hina waydo tigui tigui de ñande alarba balɗe nogas e ɗiɗi e lewru setto nduɗo gonɗen woni 22 avril mercredi de hina wayno nden tigui assemblée générale jentoto Macky Sall de e ko yiɗi ko wat eɗo yiɗi abbin on ɗon goomu jani nde ɓisdi hen il a eu une rencontre cordiale avec les représentants des 15 membres du conseil de sécurité hina wayno tigui tigui de kam on Macky Sall de fottiti e ɓe gandanɗa de kamen jilla e ko wiyete ko conseil de sécurité taw noon heɓe tolni e sappo
sappo e jowo e ɓen ɗon dey Macky Sall dey fottite mumen no hanirtani e wiide jayinde le quotidien jayinde l'informé kam arti ko e Dakar baɗaɗo toon to Médina Gounass hina way noon jayinde nde windi ko Dakar de Médina Gounass 10 jours de ferveur pour la paix hina way no tigi tigi de toon to Médina Gounass de ko diine tigi e juulu e jangde alqur'anul karim e si noon du'ade yo jam ar e nder Sénégal e se nder aduna hede ɗum waɗate balɗe sappo on ɗon Dakar waɗate toon to Médina Gounass hina wayno noon almuɗɓe gimmima bang yo bang fuɗnangue hirnangue rewo e worgo de kaɓen foof ɓe gari gam dekkude juuɗe ɓeɗo hilifaɓe diine ɓe ganduɗa nde heeɓe toon to Médina Gounass noon tigui jayinde nde addiri ɗum hande e ɗerewol mum adanol jayindeji kewɗi de ɗi garti e ɗe koppareje kewɗe ɗe ganduɗa nde ɗe loppitama taw noon ko koppareje ɗe moƴƴani ɗum woni faux billet hina wayno jayinde solo quotidien windi ko Thiaroye Azur Dakar saisie record de plus de 6 milliards francs CFA en faux billets hina wayno de toon to Thiaroye Azur e nder Dakar dey hina wayno ko loppita ko toon e koppareje ɗe moƴƴani noon heɗe tolno e milliarduji 6 noon tigui jayinde nde addiri ɗum hande e ɗerewol mum adanol jayinde l'indépendant ari gonɗini ɗum saabu windi ko douane lutte contre le faux monnayage Thiaroye Azur saisie record de 6 milliards de francs CFA hina wayno tigui tigui jayinde l'indépendant wi ko de hanti ɓe dadi ɓe wiyeteɓe douane de eɓe daari tigui tigui habde e ɗum ko ganduɗa kam ɗum woni addatɓe biyeji ɗi moƴƴani liggotoɓe biyeji ɗi moƴƴani e si noon jogotoɓe kalis mo moƴƴani toon to Thiaroye Azur de ko nanga ko toon e koppareje e wiide jayinde l'indépendant ɗum tolninima e milliarduji 6 ɗen koppareje noon heɗen waɗi koppareje France biyeteɗe euro e si noon heɗen waɗi koppareje ɗe ganduɗa de ko ɗe koppareje Sénégal woni franc CFA e si noon hina waɗi koppareje ɗe ganduɗa ɗon ko e dollar e ko wayi noon de e wiide jayinde l'indépendant gasnirten ko alhaali gora débat en de débati gorkati en de ha taki jayinde Rewmi quotidien wi ko après Dakar Saint-Louis Kaolack la filière homosexuelle démantelée à Linguère hina wayno de si yawti Dakaru si yawti Ndar e Kaolack de hina wayno ko nanga ko e ɓe wiyeteɓe gorkati débati en e si débat gora en de toon to Linguère de hina ɓurti hina heewi tigui saabu ko tolnoto e sappo e jeetato e mumen de kamen de ɓe nangama toon to Linguère hina wayno noon hina waɗe mumen goto mo ganduɗa de ko ɓiɗɗo ceerno mawɗo toon to Dara kamne homo jilla e ɓen ɗon wiyeteɓe gorkati débati en hina waɗi jangguinoɓe kamen ne heɓe jilla e ɓen ɗon sappo e jeetato goto o ko jangguinowo arabe goɗɗo o ko étudiant gonɗo e duuɗe mawɗe gonɗe ɗo e nder Sénégal woni université ji hina waɗi ɓe gandanɗa ne ko ɓe ñootoɓe wiyeteɓe tailleur e wiide jayinde Rewmi quotidien kamen ɓen ɗon jaggaɓe de tato e mumen heɓe jogui o rafi biyeteɗo sida e wiide jayinde Rewmi quotidien bandiraɓe sehilaɓe ɗum wonɗo seeɗa e komin gaddanno on e ko jayndeji ɗi dawi ɗi bindi hande on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol on duwanama jaam e kisal yo jaam won fulnangue hirnangue rewa o worgo tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o